furankobe yonti ciadele men pawen dum e do kiecheje men nyawnde den dum koy men so tawi ko ndero do gouvernement damini den wonde ene nyawnde de ciadele men ganden wonde den ciadele jogorani nyawndade so miijo asi woyndu non yo hakile toro yoga nyane fo den giya male ne wonde ke en yejjitabe en departement de Podor en région de Matam sababu ne wonde président de la république yetti la rendi o juri ma ton to tamba kunda yehi gudiri yehi tigirgi ha joni bakel donka telitedare do to région de Matam e arde en der département de Podor hay sino stay wonda wawa yillo dade njillo da yogo e nokku mbale ben ngona e der leydi he njea bandirabe yonti pamen wonde ciadele men de ala goddo bawdo nyawndande dum so wona enen solidarité gondo Touba o mbaden moy der men ne tawno en ji Touba ci kanam kala lewru mayru gorfo ma itu temi didi wada hen ne gouvernement o yalti wi wonde ngudo ndungu wona ndungu men de ko den cierno o yawi famdi dum yaltini plus de 200 millions walli ben be gandan a hore ma woni be ndiyam dam hepti galleji mu be der Toubaji di enen fo en jidu donc nak ça veut dire ko wonde enen ne etten gede men e juude men mbaawen wollude koy men poftinen koy men en rodon tuma ne tawno president ko fotine president de la republique wiya mo wonde wonbe gandan da hore ma ndiyam ko ko hepti nokkuji mu men ha hande ala do ngoni enen jogi ciadele wawde yaltude wonbe gandan da hore ma bitikaaji mu men e gollirde mu men fof ko ko mbodi dum non njettoda nokku gor sababu no wonde ministre de l'éducation ko ton woni haa joni do jeya ndardoda e mum njindira e jom men mbada don foddeji di podda wadde don ha timma mbiya wonde matame Podor e bone mum enen population o jojen ganden ko nafata en goddo den ko nafata en c'est très important hande dido ketuji badaadi ngam jaagol campagne en rodon tum buri handude hen ko ben be ganda dawo ma kanyum woni sinistre ndiyam ko ko hepti nokkuji mu men ha hande ala do ngoni goto fof non ko intérêt mum yahar ne tawno woni intérêt premier ministre ko wadde fere rendina temedi didaji millionaji danya ko wadiri campagne en rodon tuma ngam yaade yillade ben be ganda dawo ma kanyum woni militants mum pour hebde majorité assemblée nationale bandirabe assemblée nationale holko nafarno nafarno ko yoltande population hujjaji mum dum woni ko woni don donc nak so tawi wonde neddo ene teddo no danji dipiteji pour wawde yidde wadde e leydi ko foti wawde wadde e leydi di ayi ko podda wadde a wadani assemblée wodani firti wonde ko ya quelque chose qui ne va pas c'est ça la réalité dum non min ko jimi do hen ko mi famani so tawi no on don pami on ne kalno jim c'est parce que ko bendata wela ko so safi urat dum do non soir hawoni fatude saxa wiyede wonde ko jogori fasde ha ko de ura so uri uran to ko banga goddo ko nonan en furon ko be de c'est ça dum non batten hakillaaji men e ko badaten ko ganden wonde ko laminobe be ko ben gudi be jeeden so tawi eden lamina laminen do kooli den jango e jam so tawi gite men ngojji nanya fartange wawde fompande en kono en jibe gandanda hore ma hande nana ndewi cagal be do te be do ene ponno yettade e der nokkuji men yettaake e der nokkuji men ça veut dire que won ko woni don donc nak minen ko min porteur de voix so nji ko ganda dar ma ko min pori halde hay gorwa hadde min halde wana jattore wana jennore wana itude hirgeji tuma ne fawri be do amen c'est que l'essentiel ko der leydi he min jaya dum non so min nji ko min pori halde min kala kono non o do gouvernement mo njimi hakillaaji mabbe ngalay fuuta